Wa. Ko an ngarmi haaldude. Bisimilla ma. Mi yiyaani bamma mi jagguma an. Homin mbaɗi? Ngusse ɗum. Hol gujjuɗo? Nguyko mon kan ngusse ɗum. Hol en wujji? An o e bamma kon wuyɓe. An ɓuri wonde gujjo an. Ñande en hette ma ñande. Ko waɗa haale baba mo. Dammiram tati jeehi. Ñande won biɗo mi yiima luumo aɗa jogii beyam haɗa yeeya. Holi an? An. Min? Wona goonga de. Aɗa yeeya beyam hette ma oto wiyam wona goonga min kon mawɗo ma. Dammiram tati jeehi. Dammir joom wuro yeehi. Jooni noon woni joyi. Ko yooli. Ko yooli. Ok, woto bonne inde pulaagu. Woto bonne inde pulaagu. An e bamma fof kon yaltinteeɓe wuro. Pourquoi emin njalta wuro? Joom wuro wi oɗon njalta wuro ngo. Hay gooto waawa yaltinde amen wuro ngo. Son onon ɗo jooni kala to mbaawɗon yaade yimɓe kala mo galle fof mo mbaawɗon wuro walla wuro fof mo mbaawɗon arde hoɗon ngayna sarde. Yimɓe fof cikkata pulaagu ni wayi te pulaagu waya noon. Samba woto bonne inde pulaagu. Neɗɗo yo jogo e hoore mum fulla, neɗɗo yo jogo e hoore mum fayida. Wona goonga de. Ngoppen no mbaɗon ni. Komin mbaɗi? Goo, pullo jeyaa nguyka. Ɗiɗi, pullo jeyaa fenaande. Tati, pullo fotaani jogaade tiriyagal. Pullo yo won dimo, pullo yo won kellifaaɗo, pullo yo won jontaaɗo. So njalti ngoɗo wuro, ngari wuro wongo on kolli ɗon jikku oɗon. Yimɓe fof cikkata pulaagu noon. Jikku amen ko normal. Pulaagu wayani noon. Ko normal, min gona wuyde. Pulaagu wayani noon. An a yontaaka goo. Bamma yontaaka. On leñol mon fof yontaaka. Ay, an a yontaaka en. A faami? Babam ne yonta. On parnata kono fulɓe tan, kono ngona fulɓe. An e bamma fof. Ko min fulɓe original. On ngona fulɓe original, kono fulɓe fof. Pullo holko woni ɗum ɗo mum sona jawdi? Pullo anndi tan ko jawdi. Donc so hoyni, watti hoynude jawdi, holto teddungal mum woni? Ha? Mi anndaa de, minen dal woto wiyam en wuyɓe, min ngona wuyɓe dal. Bey ma ko yooli. Babam wino yom ayno yoolima, mi yoolima. C'est ça. Hay gooto waawa yaltinde amen ɗo. Yoolima, hami ye bamma. Bamma ne anndi mi. Sa yi mbiɗa haalande jaabo an, ko an, ko an annda ma an. Babam wondaka ma an. D'accord. Barke Rasulullah, babam wondaka ma an. Ala problème. Ana suusi memde babam, sa memi mo o warata de. Jaasi télé hoƴƴu ɗum caama. Barke Rasulullah, sa yi o fima jaasi hoƴƴu ɗum maaya. Ko woni? Yeeso ma yani. O dire tamporon. Oɗo wayno tamporon ni. Barke Rasulullah, ya babam ne toon mo ware maaya. Way yow. Won accam mboɗo Samba Jaabe way. Baba ɓur ma hangede noon. Wonde Samba Jaabe maɗa bonnanimi. Ceerno Oumar, mbaɗɗa? Aɗa selli? Aɗa selli. Mawɗum, mawɗum. Aɗa selli? Aɗa selli, mawɗum. Aɗa e jam? Jam tan, machallah. Mawɗum, machallah. Alhamdulillah. Jam tan ni? Jam tan ni. Tabarakallah. Jam ɓolo ngol? Jam won toon? Alhamdulillah. Aɗa waɗi pucci de? A yii de? Aɗa waɗi pucci de. Ɗum tagi, vraiment, pucci o ne waɗi fayida, ene moƴƴi. Toppita. Kono noon wona ɗum addi mi ɗo. Darnomi haalande ma tan ko haala gaynaako men o. Gaynaako sardi o. Gaynaako sardi o. Faami. Ko neɗɗo bolle puyɗe. O yahaani. Kadi o waawa. Ko neɗɗo bolle puyɗe. Keefeero o mi yiyaani hono makko. Wonde tan keefeero. Ñaamoowo riba fof ko keefeero. Ko an woni joom wuro. Ko an ardina wuro. Neɗɗo so ardinaama wuro, ardina ko hoolaare, ardina ko teddungal, ardina ko fodde. Haɗa joga ɗum fof, haɗa hokka ɗum. Donc oɗon gaynaako o, min ko wattanmi ko natti weldemi. Ko wona neɗɗo, ko puyɗo, ko neɗɗo jasɗo. Allah waɗani e makko barke. O wona julɗo, ko jasɗo. Dammiram tati nana jaha. Tati. Min kam jooni mi wonti basɗo. Min ɗiɗi o wi koko lofi noon yaari. Eyi, firti wadde aan ko ñamman ma ko mo ƴakki sabunde ko woppata ƴiyal. Eyi, kanko kam wadde firti ko waɗan ma ko, alay sago min noon waɗnami ɗum. Jooni noon, mi waawa jogaade heen choix, il faut mi haalda e ma. Mi ƴeewa aan ko jogiɗa heen. So tawi alaa ko jogiɗa heen, min mbiɗa anndi ɗo ngollortomi. Aan woni joom wuro, ka koolaaɗo, aan ardina wuro ngo. So tawi alaa ko jogiɗa heen, min mbiɗa anndi ko jogimi heen. Mi faami. Eyi, jooni kam, en ƴeewat. Aɗa anndi joom wuro, e ardine wuro ni, kono kala kene waɗe wuro kadi yimɓe jewtidata heen. Sabu nde o ari nde ken yewtidɓe tottuɗen mo. Mi finani tan tottu moon. Jooni kadi en jottot tan jewtiden. Ay, ɓiyi ko. On ɓuri jasde. Ɓiyi ko. Saha so sellani, ɓiyi ko gaynoyowo. Ɓiyi ko tan. Saha so on keɓɓittoɗo beyɗi ne aynoya o. Gabbotoɗo e makko. Ñanden mi yaha luumo Kanel to. Ne jogii mbe on seeɗa, wi ko bamum nelno ɗum ga en. Ene jogiino jawkal seeɗa kal ñamnirno ka. Ene somni, ene ñamniro kaalis o. Jooni noon mbaɗen attention. Heɗen njaha tan, jawdi men ne ñaamoye. Ɗum wona laawol. Siiraani. Ala ɗum natti siirde. Siiraani. Natti siirde. E alhaali makko kanko, ko ma jooɗɗen tan jewtiden. Nde tawno nde wayri nde enen fof, mi noddu mon onon fof. Jonoɗen enen fof, tottuɗen mo. Jooni waɗi njuuñ njaaj, natti feewde. Jooni caggal natti feewde, en jottoto kadi jewtiden. Kadi wonata ko law. Sabu ɗiɗi e tati ko joyi. So jotiri ni wuro ngo gasa. Natti. Immon demo gila law. Gila law. Jasɗo. Neɗɗo mo wona neɗɗo. Neɗɗo puyɗo. Ko mboros. Fotaani wonde e nder yimɓe moƴƴuɓe. Enen ken yimɓe moƴƴuɓe. Ken yimɓe tedduɓe. Ken yimɓe horsinaaɓe e aduna. Kanko o jasɗo. Kanko noon waɗi hoore makko jasɗo. Enen en mbaɗaani mo jasɗo. Kanko waɗi hoore makko jasɗo. Donc yo ɗum immine gila law. Cakkanen ɗum feere. Moƴƴi. Moƴƴi. Ko tuma on moƴƴi.